assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide moon no min gowi wadde kala sa actu people woni caméra o ko Djiby Dieng ene jeeya hande people aji men lele yewama e duttugol Amadou Tamba Diop momin gartan mon hen tawno noon heɓtinaɓe jeehi toon e wirde makko ko pellital tigui o suko gorko guiñirtirtoɗo elage siré ba kañum tigi non baddo plainte fewde e ben be ganduda non to célibabe waɗannoɓe noon convertir julɓe to diine isiyankoɓe mami gartan mon hen joni ɗum noon nun oɗo nitirtoɗo Rosé kañum tigi wonno to ganda to woni to famille libaneji to Liban noon vidéo ji mbaɗi viral partout mami gara mon e holko saabi ɗum joni joni wonata sen gumi may Ali Fall garten tigi lele yewama e duttugol jomum Amadou Tamba Diop keppinoɗo no fewi e ko ganda ko woni hoddu keppinoɗo no fewi e ko ganda ko woni kongi makko badɗi fayida pindinowo kode kadi kirjinowo kono kongi ɗi ganduɗa kadi no tintina ne kadi no tindina kadi no jangguina ko heewi konko tigui rutti e jomi ko ñande vendredi 1er décembre hitande 2023 oɗo wirna noon A7 2 décembre ɗum noon to yiyama noon wirwirde mo ganduɗa noon woni terrestre e nder rendo fulɓe kala ne tawno noon e kewendi bang yimɓe gummorima toon kollide kadi sunare mumen no fewi kono kadi wadde kadi ko ganduɗa ko woni témoignage fewde noon e on gandaɗo no fewi e nder leydi Sénégal ha e nder fulɓe yiyama helde guelongal gammaji waɗi hen ko ganduɗa ko noon woni noon témoignage fewde e makko en ji kadi o mo ganduɗa noon woni Elhaji Baba Mal kañum yeehi to wirwirde makko kadi wondude o mo ganduɗa noon woni Barou Sall mo Dioum e o mo ganduɗa kadi woni Makki Tamba to ganduɗa to woni to Mauritanie Elhaji Baba Mal holliti noon o mo ganduɗa woni Amadou Tamba Diop jeeya koye mabɓe ɗum saabi noon ko wayni so waɗi ɓe mbawata so wona yetti hat toon o yaadi kadi e délégation makko holliti noon ala gurwo ha baɗa kono so tawi ko wayni waɗi tan neɗɗo duwonte ndal yurmoto yafo dendagal waɓe julɓe kala ko ɗum tigui Elhaji Baba Mal holliti ɗum noon wiide bandiraɓe foof dañi sunare fewde duttugol Amadou Tamba Diop sen jokki people aji men ɗum noon o suko gorko guiñirtirtoɗo Elhaji Elage Siré Ba jeeya ko to ganduɗa to woni to Mauritanie o holliti wonde tigi noon ko devoir ko ganda ko woni noon droit ji makko tigui e wondema ko citoyen tigui noon umminimo ha saabi tigui nde o yi vidéo noon baɗanoɗo circulé partout e réseaux sociaux ɗi wonde noon julɓe fulɓe tigui noon mbaɗi woni ko ganda ko woni mbaɗi ko ganduɗa ko woni convertir e diine isiyankoɓe noon musimo no fewi e wiide noon Elage Siré Ba ɓurɗo andirede Jojo Ba e wiide makko noon ko o mo ganduɗa woni Alex Gandega tottima on information ne o heeɓi ɗum o yeehi o jeewoyi haw andi tigui ko woni hen ɗum noon musimo no fewi ha saabi ne fini e lande mo tigui o yeehi to ganduɗa to woni to commissariat 2 ngam waɗayde plainte noon fewde e ɓeɗon kono ɓe kolliti tigui noon ko naksoɗo o woni o wata wadde plainte ummat toon faade to ganduɗa to woni to célibaɓe ko tigui noon wonɓe on zone mbawi wadde ɗum saabi tigui noon on alerte mo waɗi commissariat 2 waɗi noon contacté ko ganduɗa ko woni commissariat central waɗi kadi contacté ko ganduɗa ko woni sûreté nationale ko kamɓe tigui noon jokkodiri noon e ministre de l'intérieur ha ko ganduɗa ko woni ordre du tottira tigui noon enquête waɗa fewde e ɓeɗon ha noon hewɓe mamɓe nanggama o saaha ɗum noon so tawi noon hollite ko won hen noon wannoɓe ɗum négligé kono on suka gorko guinitirteɗo noon
elhaj siré ba kam omo jeeya noon e dariɓe ha ɗum wawi noon laatare ne tawno ko darde mo ko tigi o waɗi hen ha ɗum wawi wonde ɗum noon sen tumnima ha joni noon e won hen ɗum ɗo kabaruji keɓade wonde noon ɗum ɓooyi to gandata woni to Mauritanie ko joni tan yimɓeɓe tinti ɗum e vidéo goɗɗo jiyaɗo on suka gorko mo ganda ko juppeteno tigi ko ganda ko woni ndiyam e hoore mum yimɓe ne nana ko ganda ko woni alléluia bangue o waɗi vidéo noon o holliti tigi noon wiyete ko Abdoulaye ko konko tigi yuppeteno ndiyam kono andano on ndiyam noon ko ɗam ndiyam yahata e wiide makko ko ɓi ko gorko wonno mo sellani o yano tigi noon to sehil makko ngam yiloyade ko gonda ko woni yo waw ñamdude mo kalis sehil makko holliti tigi ala kalis kono no wawi nawde mo nokku mo ganda on wawi tan hebde kalis kala ko wiya tan yo wi o yuppe ndiyam o totte ko ganda ko woni kalis e dow ɗum noon o wi kañum tigi noon ko nen tigi ɓe gummi to ɓe jeehi nde ɓe jetti nde noon ɓen noon juppema ko ndiyam komi ko ganda ko woni capanɗe jeegom ujunere ko ɗiyan tigi o yeehi lawol makko ɓe noon kollitimo e kala dimanche omo foti arde toon so ari kadi o wooda woɗɓe ɓe o addi o totte kadi kalis kono wiide makko noon ko den tigi o wari toon no yi vidéo ji noon bettima no fewi kono o andano ko hono ni ɗum yaari o yeyani ko ganda ko woni diine l'islam gom sottir ɗum kalis woni noon walla kadi nadde e diine goɗɗo o famano ko gueɗe ɗe ko ni yaari e wiide makko noon vidéo waɗi hitande gasnirten people men ko nunu badɗo buzz partout wala min mbiyamo noon babysitter jogotoɗo sukaɓe konko noon o wiyete ko Rose noon o jeeya ko toon gandata woni to Kenya o yaa noon ko toon gandata woni to gandata woni to Liban gam liggade noon golle makko wonno noon ko jaggude nangude sukaɓe tigi kono noon e on famille libanais yeehi noon ha wonti ko ganda ko woni endam hakkude makko e sukaɓe e famille o kala sukaɓe takkimomo no fewi e sanga noon ne foti ruttade to gandata woni to famille makko sukaɓe ɓe goyi bojji kessi jiiɗa noon tigi o yaaha hani ɓe ganda woni jinnaɓe sukaɓe nonkini sukaɓe no fewi ha saabi no tigi noon on vidéo noon waɗi no viral partout et réseaux sociaux ji woni hen noon ɓernde mumen leppi hen no fewi toute long de journée no goya ɗum ɗon o mo ganduɗa noon woni Aïcha Kone ko artiste keppinade no fewi noon kañum noon waɗi rendre hommage hayso tawi noon sellani waɗi rendre hommage Rose e son makko goto omo noon mante Rose kono wiya noon I love you Rose ha joni noon e Rose yiyama hen ko ganduɗa ko woni noon agence mo ganduɗa ko agence de voyage ɓurɗo mawni to Kenya actuellement nane en recherche fewde wona woni Rose kamɓe noon yidde mabɓe noon ko ɗon sooɓe keeɓi ko ganduɗa ko woni compte guji Rose kala ɗo wawi yaade maɓe kokkuɓe ko ganduɗa ko woni voyage ji kewɗi ganduɗa wawi wadde découvrir leyɗele kewɗe taw noon ala hay goto noon dépense mo watta hen foof ko kamɓe joɓata ɗum nde tawno e wiide mabɓe on agence wonde noon Rose koko suuti kala gollotoɗo to ganduɗa to woni to Kenya kono kadi ko hokki ko ganduɗa ko woni bon exemple kono kadi koko noon tokki waɗi motivé sukaɓe e kala ko ɗum wonno kamin tongonno mon e people aji hande min tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wi jomiraɗo kala konke haalka en ñaguimo yafuye wonano fandarde wonno ko weltinde mon wonne caméra ko Djiby Dieng min tottamo rendez-vous ko ɓoyata jaam funnague e hirnague rewe worgo merci beaucoup on jarama.